أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Naam. أما بعد، قال الله تعالى، Joomiraaɗo wi: ولقد، ko goonga, wallahi, وصلنا، min peññini, لهم، wonande ɓe, القول، konngol Alqur'aanil Kariim, لعلهم، mbele joo kamɓe, يتذكرون، haɓe mbacco ɓe ngonɗina Allah. Naam. Kamɓe heefereɓe Makka, Joomiraaɗo wi: Min peññinanii ɓe, min pellini konnguɗi keewɗi, mbele joo ɓe mbacco koye maɓɓe. Naam. Ɓe ngonɗina Alqur'aanil Kariim. Naam. Ɓe ngonɗina Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Min kaali ɓe min mbarno. Naam. Min mbardunoo ɓen salaare. Naam. E yeddude nulaaɓe. Naam. Min kaali no min mbardunoo ɓe. Naam. Min kaali nokkuuji keewɗi. Naam. Njeheron tawe ɓen koko bara. Naam. Addanoo ɗum e wareede ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Naam. Onon so ngari nganndon ɗo pooɗon koyɗe mon. Naam. Oton dañde ko ɓe dañi ko. Naam. Joomiraaɗo wi min mbaɗi ni de. Naam. Alaa ko min mbaɗiri ni. Ko min peññinirta Qur'aana ko, ko haa mbaawon goonɗinde Allah. Naam. Faami? ولقد، ko goonga, wallahi, وصلنا، min peññini. Naam. Min pellini, لهم، wonande ɓe. Naam. القول، konngol Alqur'aanil Kariim. Naam. لعلهم، mbele joo kamɓe. Naam. يتذكرون، ɓe mbacco. Naam. Ɓe goonɗina Allah. Naam. الذين. Naam. Ay ɓeen ɓe ngannduɗaa. Naam. آتيناهم. Naam. Min ndokkiino ɗumen الكتاب، defte. Naam. من قبله، ko adii garal Alqur'aanil Kariim. Naam. هم، kamɓe de, به، e oɗo Qur'aana. Naam. يؤمنون، ɓe goonɗini. Naam. Wayno Abdullah bun Salam. Naam. E ɓeen goonɗinɓe woɓɓe wonduɓe e makko. Naam. Ɓeen ko Yahuudiyankooɓe. Naam. Huunde heen ko Nasraaniyankooɓe. Naam. Ɓeen huunde heen ko Habashnaaɓe. Naam. Kamɓe fof ɓe goonɗini Allah. Naam. Ɓe goonɗini Alqur'aanil Kariim. Naam. Wonaa ɗum ɗo woni deftere maɓɓe. Naam. Kamɓe ko Linjiila wonnoo deftere maɓɓe. Naam. Ko Zabuura wonnoo deftere maɓɓe. Naam. Ko a nanii de? Eyyo. Ko ɗum ɓe kawruno. Naam. Kono noon nde Qur'aanil Kariim ari, ɓe goonɗini Alqur'aanil Kariim. Naam. Faami? Nde won noon, defte gadiiɗe ɗe fof, Alqur'aan ne winndaa toon. Naam. Sifa Alqur'aan ne winndaa toon. Naam. Sifa Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ne winndaa toon. Naam. Nde wonnoo kanko woni sabaabu winndere nde taga. Naam. Kala deftere arnde, naam, haala makko haalata heen. Naam. Faami? Wadde noon so tawii haala makko haalaama toon. Naam. Nelaaɗo oɗo ari cakkitiiɗo, haali. Ɓe poti jaɓde. Naam. Sabu sifa makko, e no waɗata ni, e no yaarata ni, e ko haalata ko, naam, ene winndonoo e defte maɓɓe gila o araani. Naam. So ari o yaari fodde no ɓe njiirunoo e defte maɓɓe ni, ɓe poti jaɓde. Naam. Faami? So tawi ko maluka ene heen kay, naam, poti jaɓde. Waɗi Joomiraaɗo wi: الذين، ɓeen, آتيناهم، ɓe min ndokkunoo ɗumen, naam, الكتاب، defte, naam, من قبله، ko adii garal oɗo Qur'aana, ɓe min ndokkunoo defte gadiiɗe, naam, Tawreeta e Linjiila. Naam. هم، kamɓe, به، e oɗo Qur'aan, naam, يؤمنون، ɓe goonɗini. Naam. O Qur'aana wonaa e maɓɓe jippi. Alaa. O Qur'aana ko caggal defte maɓɓe jippi kamɓe. Naam. Jippaaki e maɓɓe. Naam. E te kadi ɓe goonɗini Qur'aan o. Naam. Jooni onon ɓeeɗo Qur'aana ko e mon jippi, onon heefereɓe Makka. Naam. Qurayshiyankooɓe koreeji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɓeeɗo to ɓe ngannduɗaa mo Qur'aana o jippaaki e mumen, ɓe goonɗini Allah. Naam. Onon ko paɗɗon? Naam. Joomiraaɗo wi: الذين، ɓeen, آتيناهم الكتاب. Naam. Min ndokkunoo ɗum defte. من قبله، ko adii garal oɗo Qur'aan. Naam. هم، ɓeen de, به، e oɗo Qur'aan. Naam. يؤمنون، ɓe goonɗini. Faami? Qur'aan ko e ɓeen jippi. Naam. Faami de? Joomiraaɗo wi: وإذا تتلى، so tawi, walla وإذا يتلى, so tawi janngaama, dursitaama, wullaama. Naam. عليهم، e dow maɓɓe kamɓe ɓeeɗo, القرآن، Alqur'aan o. Naam. قالوا، ɓe mbiya: آمنا به، minen de min goonɗini oɗo Qur'aan. Naam. إنه، oɗo Qur'aana de, الحق، ko goonga tabitɗo. Naam. من ربنا، immiide e joomi amen. Naam. Oɗo Qur'aan de min goonɗini ɗum. O, naam, immi ko e Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. إنا، minen de, كنا، min laatiima. Naam. من قبله، ko adii garal oɗo Qur'aana ni, naam, مسلمين، ko min wootiɗinooɓe Allah. Min mbanno Allah tan ko gooto. O Qur'aana kay ɓeydata min tan ko goonɗingol. Naam. Ɓe de ko ni mbiya, faami ɗo no moƴƴi. Naam. أولئك، Joomiraaɗo wi, ɓeeɗo jogiiɓe o sifa moƴƴo. Naam. يؤتون، ɓe ngoni yoɓeteeɓe. Naam. Ɓe ndokke أجرهم، jobdi maɓɓe. Naam. Janngo laakara مرتين، laabi ɗiɗi. Naam. Sababu ɓe goonɗini deftere maɓɓe. Naam. Ɓe goonɗini deftere Qur'aanil Kariim. Naam. Ɓe goonɗini annabi maɓɓe. Ɓe, naam, goonɗini oga annabi garɗo jooni biyeteeɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɓeeɗo de, kala ko ndokkumi onon joom deftere en ɓe, naam, kala ko ndokkumi on gootel, ndokkami ɓeeɗo ko ɗiɗi mum. Naam. Sababu ɓe goonɗini ɗiɗi ɗi fof. Naam. أولئك، ɓe jogiiɓe o sifa moƴƴo. Naam. يؤتون، ɓe no ndokke. أجرهم، jobdi maɓɓe. Naam. مرتين، laabi ɗiɗi. Naam. بإيمانهم بالكتابين، sabi goonɗinde ɓe defte ɗiɗi ɗe fof. Naam. Bima sabaru, sabi ko ɓe muñi. Ko ɓe muñi mana gollirde. Naam. Mana ko woni e deftere he ko. Naam. Kala ko Allah wi mbaɗe, ɓe mbaɗa ha timma. Naam. Kala ko Allah wi ngoppe, ɓe ngoppa ha timma. Naam. Woppude noon ko Allah haɗi, ɗum fof ɓuri tiiɗde. Naam. Mana e dewe Allah. Naam. Jooni noon ɓaade ɓe mbaɗi ɗum, ɓe golliri ko wonno e Tawreeta. Ɓe golliri ko wonno e Linjiila. Naam. Ko haɗi e ko yamiri fof ɓe mbaɗi ha timmi. Ɓe ngari e Qur'aana kadi ɓe mbaɗiri noon. Naam. Ɓe ndokka min, mi joddino ko laabi ɗiɗi. Naam. Kala ko ndokki mo noon, on leñol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gootel gootel. Naam. Tan min waɗna ɓe ɗiɗi ɗiɗi. Naam. Ulaa'ika, ɓe jogii ɓo sifa moƴƴo. Yu'tawna, ɓe no ndokke. Naam. Ajrahum, njoɓdi baraaji maɓɓe. Naam. Marratayni, laabi ɗiɗi. Naam. Bima sabaru, sabi ko ɓe muñi. Naam. Gollirde ko woni e defte he ko. Naam. Wa yadra'una. Ay, ɓe ɗo no jogii sifa goɗɗo kadi Allah wi. Naam. Wa yadra'una, haɓe duñira. Bil hasanati. Naam. Golle moƴƴe ɗe. Naam. Sayyi'ata, golle bonɗe. Naam. Ɓe ɗo so tawi ɓe njii ko moƴƴi, naam, ɓe njii ko boni, naam, ɓe duña ko boni ko, naam, ɓe pooɗa ko moƴƴi ko. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Ɓe keɗiima konngol ngol moƴƴaani. Naam. Duña. Naam. Ɓe ngudda noppi maɓɓe. Naam. So ɓe keɗiima konngol moƴƴol, naam, ɓe pooɗana noppi maɓɓe, yo naat e noppi maɓɓe. Naam. Faami? Naam. So ɓe tawi neɗɗo no bonne, naam, walla ene haala e juulɗo ko feewaani, naam, so ɓe mbaawi haɗde ɓe kaɗa, naam, so ɓe mbaawaa, ɓe njaha haajuuji maɓɓe. Naam. So adda maɓɓe haala ko moƴƴaani, naam, ɓe mbiima alaa koy, naam, ɗum ɗo wonaa ko am. Naam. Kala ko ɓe njii no boni, naam, ɓe ƴetta ko moƴƴi, ɓe duñiri ko boni ko. Naam. Ɓe lomtina ɗon, a faami ɗo no moƴƴi. Naam. Wa yadra'una, haa ɓe duñira. Naam. Bil hasanati, ko moƴƴi. Naam. Sayyi'ata, e ko boni. Naam. Joomiraaɗo wi, wa mimma razaqnahum. Naam. E ko min ndokki ɓe to bannge arsuki. Naam. Yunfiquna. Haɓe nafka heen e laawol Allah, ɓe cakko. Naam. Kala ko min ndokkunoo ɓe jawɗeele, so ɓe njii kaanduɗe heen, naam, ɓe ngitta geɗal mum, ɓe ndokka ɗum. So a hokkaama million ŋaaji 100, ka neɗɗo gooto, aɗa anndi a waawaa ñaamde ɗum ɗo. Naam. So a hokkaama miliyaaruuji 1000, ka neɗɗo gooto, aɗa anndi wona aan tan Allah rokki. Joom geɗal en ne heen. Naam. Njiyaa kaanduɗe heen. Naam. Ngitta ndokka ɗum. Anndi a jeyaama e ɓee ɗo. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Mimma razaqnahum, ko min ngarsukini ɓe. Yunfiquna, ɓe nafka, ɓe cakko heen sabi Allah. Naam. Wa iza sami'u lagwa. So ɓe nani ƴettooje walla konnguɗi bonɗi, a'radu anhu, ɓe ɗuurno gaa ɗiin ɗon konnguɗi. Naam. Wa qalu, ɓe keɓɓito, ɓe mbiya, lana, woodani min. Naam. A'maluna, golle amin ko min golli. Naam. Onon ne kay, wa lakum, ne woodani on. Naam. A'malukum, kala ko golluɗon. Naam. Jooni kay heddi. Salamun aleykum, kisal Allah yo wone mon. Ko njiɗɗon waɗde fof mbaɗe. Naam. Njaade heen, minen no min mbatta ko mbatton ko. La nabtaghi. Minen de min ɗaɓɓata wondinaade. Naam. Al jahilina, majjuɓe. Ɗum ɗo ko majjuɓe tan mbaɗata. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Min de min njiɗa ƴettooje. Naam. Min njiɗa fof ko kuddi tan. Naam. Min njiɗa fof ko haala bonka. Naam. Ƴettooje. Alaa, alaa, minen min patta ɗum. So mbaɗi ni tan minen min ɗuurnoto min njaha haajuuji amen. Naam. Min ƴeewata wondinaade yimɓe waaɓe ndaani. Naam. E ko ni yimɓe o sifa ɓe njogii. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Ay paaɗen o jippi koye Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. O reerɗiino e bappaaño makko. Naam. Gooto ene wiyee Abi Talib. Naam. Mo ngannduɗaa maana nganndanɗaa hoore ma gooŋɗinaani haa maayi. Naam. Nelaaɗo wii mo, wii la ilaha illallahu laawol gootol. A nanii dey? Naam. Mi jogoo hujja janngo hakkunde am e Allah subhanahu wa taala. Naam. Wii Allah yo yaaf, Allah yaafo ma naata aljanna. Naam. Wii la ilaha illallah. Naam. Taw noon o ari heen hankadi ne e kaaɗeeki maayde. O suwaa maayde. Kono hankadi ɓe nganndi ɗo woni ɗo hankadi o woni koye yaltude aduna. Nelaaɗo ari wii mo, baaba, wii la ilaha illallah laawol gootol, mi dafano ma aljanna. Naam. Mi daña ko kujjurimi yeeso Allah subhanahu wa taala. Naam. Woppu ma naata aljanna. Naam. Allahu akbar. Anan ko jaabi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min khayri adyanil bariyati diina. Naam. Lawlal malamatu aw hizaru musabbatun law wajadtani samhan bi dhaka mubina. Naam. Ɗum ɗo o jaabi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi mi anndi aan Muhammad. Wallahi mi anndi aan Muhammadu. Diina mo ngonɗaa o ɓuri denndaangal diineeji ɗi. Naam. Sinno fof wonaa hulde caggal am. Naam. Jennooje. E woto mi ɗaccu luural. Woto wiyeede mi hulii sahaa nde maaymi nde mi faati e diine ma. Naam. Wallahi ma taw min ko mi jiɗɗo diine ma o. Naam. Mboɗo yiɗi wiide no mbiɗa ni de. Naam. Kono mi wiyata noon, nden mi acca luural caggal. Naam. Ma mi accu ɗo luural manngal. Naam. Ma mi accu kadi yimɓe no mbiya wonde mi hulii sahaa nde maayammi nde. Naam. Tan ɗum haɗi mo wiide la ilaha illallah. Nelaaɗo wii mo, wii la ilaha illallah. Mi jogoo hujja waawde daraade yeeso Allah, mi tafan ma naata aljanna. Naam. O wi alaa, mi wiyata noon. So mi wii noon tan ma koreeji am ɗi mbi, nde maayam nde mi huli. Mi ruttiima e diine ma. Naam. E te kadi omo waawno wiide min de ɓinngel mawniraagel am. Naam. Mi waawaa wiide la ilaha illallah. Sabu so mi wii noon, ma mi accu luural caggal am. Kono wiyaani noon de, o wi mi waawaa wiide no mbiɗa ni. A faami haala ka de? Naam. Omo waawno wiide, "Ii, min de mi waawaa wiide la ilaha illallah." Sabu so mi wii noon, kono wiyaani noon, o wi ko mi waawaa wiide no mbiɗa ni. Yo hay rewde heen o rewaani heen. Waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa taala wi, Naam. Innaka an sallallahu alayhi wa sallam. Naam. La tahdiya fewnata. Man ahbabta. Mo jiɗɗa fewnude o. Naam. Ay mo jiɗɗa peewal o. Wona waawa fewnude ɗum. Naam. Walakinna Allah. Kono kay Allah yahdi. Allah woni pewnowo man yasha wonande mo haajani peewal. Naam. Wa huwa Allah a'lamu. Allah woni ganndo. Bil muhtadina. Naam. Ɓen fewɓe. Naam. Wa qalu kamɓe yimɓe ɓe ɓe mbi. In nattabi'il huda. Naam. Ko ɓe yedduɓe ɗe peewani taw. Naam. Ɓe keɓɓiti ɓe mbi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Iya min jiɗi fewde de. Kono in nattabi'il huda. So min ndewi peewal ngal kaltangal. Ma'aka wondude e ma. Nutakhattaf. Naam. Min ndiftete min ardina e leydi amen. Naam. So min ndewi peewal ngal kaltangal. Naam. E bone. Min tinta tan amin ndifte min nawi min mbaroye taw min tinay. Naam. Min anndi ɗum haɗi min fewde. Naam. So min dañino kay, ko kalta ko min mbaɗa ɗum. Naam. Kono sa yi min mbaɗani. So tawi min mbaɗi tan ko min difteteɓe. Taw ko diftande yawde min tinani hay goto tinata min mbaroyi. Naam. Qalu ɓe keɓɓiti ɓe mbi kamɓe yimɓe ɓe. Naam. In nattabi'il huda. Walla so min ndewi mana gandanɗa hoore ma. Naam. Nani de so min ndewi mana ka kalta ko. Naam. Peewal ngal kalta ngal. Naam. So min ndewi oɗo Qur'ana. Naam. Ma'aka wondude e ma. Naam. Nutakhattaf min ndiftete. Naam. Min ardina mana e leydi amen. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Qala ta'ala joomiraaɗo heɓɓiti wi. Ii, minen kam. Awalam numakkin lahum. Mbele min kiɓindaani ɓe. Naam. Haraman nokku. Naam. Aminan kooliiɗo. Naam. Min dokkaani ɓe hurum kooliiɗo. Wona minen koolni ɓe wasde waɗeede. Naam. E wasde waɗeede kala geɗe bonɗe. Naam. Te kadi so ɗum ɓenni, nokku Makka ɗo ko minen mbiɗon hay bone gooto wattaake ɗon. Naam. Neɗɗo warataake ɗon. Tooñange waɗataake ɗon. Ñoomre mum dukkataake. Raddaande mum raddataake. Naam. Wona ko minen mbi noon. Naam. Ɗum ko hoolaare woni ɗon. Naam. Ɗum ne haɗa ɓe wadde ko ɓe mbi ko. Naam. Awalam numakkin lahum. Waɗi min kiɓinaani ɓe haraman hurum. Naam. Aminan kooliiɗo. Naam. Yujuba ine teɓɓite. Ilayhi fewde e maɓɓe hamaratu kulli shay'in. Naam. Ɓesnooje kala huunde. Naam. Rizqan. Ene wonani ɓe arsuki. Naam. Min ladunna taw ko arsuki gimmiiɗo e amen. Naam. Wona minen mbaɗani ɓe ɗon. Naam. Walakin ko woni tan. Aksaruhum ko heewɓe maɓɓe. Naam. La ya'lamuna ngannda. Naam. Faami de? Heewɓe maɓɓe ngannda minen ko min kaalata ko ko goonga. Naam. Joomiraaɗo wi wa kam heewi ahlakna ko min kalki. Naam. Min qaryatin wuro. Naam. Mo ngannduɗaa batirat. Naam. Ene mawnikini. Naam. Mana nganndanɗaa hoore ma. Naam. Ma'ishataha mana ngannda en towkini. Naam. Ma'ishataha mana nganndanɗaa hoore ma. Naam. Gure meeje mumen. Fa tilka. Naam. Koɗanɗe masakinuhum. Naam. Nganndanɗaa hoore ma. Fa tilka yiɗen ma. Naam. Masakinuhum koɗanɗe maɓɓe. Naam. Lam tuskan min ba'dihim. Naam. Waɗaaka caggal maɓɓe illa qalilan. Naam. Wona seeɗa wa kunna. Naam. Nde min laatiima nahnu. Naam. Min ngoni alwarithina rontooɓe ɓe. Naam. Wa ma kana laataaki rabbuka joomi. Naam. Muhlikal qura. Omo halkira gure tooñannge. Hatta yab'atha o nela fi ummiha. Naam. E yuman gure he. Rasulan nulaaɓe. Naam. Taw nulaaɓe ɓe de yatlu ene njannga. Ene kaalana ngullana dursito. Naam. Alayhim e ɗen ɗon gure. Naam. Ayatina mana kawiseeje amen Qur'aana ɗe. Naam. Kono wa ma kunna min laataaki. Muhlikil qura. Ko min halkooɓe gure. Illa wa ahluha. So wona taw yimɓe gure ɗe. Zalimuna mana ko tooñirɓe yeddude nulaaɓe. Naam. Allah wi minen de min kalkata hay wuro wooto. Taw ko min tooñɓe wuro ngo, min mbela tan min kalki wuro ngo. Naam. Ala. Ko ma min nela ɗon mana e yuman gure he. Naam. Ƴeewa ɓurngo mawnude min ƴeewa nelaaɗo min mbaɗa ɗon. Naam. O nele e wuro ngo ɗon. E gure saraaji takkiiɗo ɗon ɗe. Naam. Faami de? Nulaaɗo o ara noon. O jannga e maɓɓe mana ko Allah yamiri. Naam. Allah wi ni, Allah haɗi ɗum, Allah wi ɗum ɗon harmi goppe, Allah wi ɗum ɗon moƴƴi mbaɗe. Naam. Ma min mbaɗa ɗum hamin gasna. Ɓe ndutto ɓe njedda ɗum ɗon ko min ngaddi. Min ndutto min kalka ɓe. Kono ko kamɓe ngolli mana ko ene halka ɓe. Naam. Ma kana rabbuka mana laataaki joome. Naam. Muhlikal qura omo halka gure. Naam. O halkiri mana ko tooñannge. Naam. Hatta yab'atha haw nela. Naam. Fi ummiha e yuman gure ɓurngo mawnude. Naam. Rasulan nulaaɗo. Naam. Yatlu. Nelaaɗo o ene jannga. Naam. Alayhim e dow maɓɓe ayatuna aayeeje amen. Naam. Wa ma kunna. Nde min laataaki. Naam. Muhlikil qura ko min halkooɓe gure. Naam. Illa wa ahluha so wona taw yimɓe gure ɗe. Zalimuna ko tooñirɓe yeddude nulaaɓe. Naam. Joomiraaɗo wi wa ma utitum. Kala ko ndokko ɗon. Naam. Min shay'in immoraade e huunde kala. Naam. Mata'ul hayatid dunya. Naam. Kono mana ko dahmitaare nguurndam aduna tan. Naam. Wa zinataha. Naam. Mana ko cinkal mana aduna tan. Naam. Faami de ko mana ko dahmitaare nguurndam. Naam. Waɗi noon jamma wonna haara e ñalawma. Naam. Aɗa anndi ko waɗiri noon? Li taskunu fihi ko haa ndeeƴon heen. Faami ɗum no moƴƴi. Hannde jona jamma he. Li tabtagu, haa ɗaɓɓon, min fadlihi, ɓural makko. Naam. E nder ñalawma o. Wa la'allakum, mbele jo onon. Tashkuruna, oɗon manta neemaaji Allah. Naam. E nder ñalawma o. Manton neemaaji Allah ɗi Allah waɗani on. Naam. Waawde ɗaɓɓude maanaa ko wuurdi. Naam. Ko wuurdi maanaa ɓesngu mum. Naam. Njetton Allah jamma o. Allah waɗino maanaa fooftere. Naam. On pofto, poftoɗon ɓalli mon. Naam. Faami ɗum no moƴƴi. Joomiraaɗo wi, wa yawma yunaadihim. Siftor ñalawma nde Allah noddi ɓe. Naam. Fa yaqulu, o wiya ɓe maanaa, ayna shuraka'i? Oto maanaa renndidiiɓam, alladhina, ɓen, kuntum, ɓe laatino ɗon, taz'umuna, oɗon ngaaƴi. Naam. Joomiraaɗo wi, a faami de? Yo, wa naza'na, on sahaa min jaltina. Naam. Min kulli ummatin, immoraade kala dental. Naam. Shahidan, maanaa seede maɓɓe, annabi maɓɓe o. Min jaltina maanaa kala dental. Annabi mum mo ene seedo e dow mum wonde ko ɓe kaali ko. Naam. Qulna, min mbiya wonande ɓe, haatu, ngadde, burhanakum, dalillaaji mon. Naam. Maanaa ko ngonnoɗon, ko kaalanoɗon e keefeeru ko. Fa alimu, on sahaa maanaa ɓe njanane. Naam. Annal haqqa, goonga tabitɗo. Naam. To bannge dewal wiyeede oɗo ko Allah. Naam. Lillahi, ko Allah woodani. Naam. Wonde maanaa la yusharikuhu fihi ahadan. Gooto maanaa rendaani Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa dalla, on sahaa wirno, anhum, ga maɓɓe. Naam. Ma kanu, ko ɓe laatino, yaftaruna, peɓindo aduna. Naam. Wonde maanaa ene wonde e Allah maanaa deweteeɗo goɗɗo. Naam. On sahaa maanaa ɗum wirno majja. Naam. Natta yiide ɗum kala mo ɓe noddi nottaama. Naam. Joomiraaɗo wi, inna Qaaruuna. Oɗo Qaaruuna de kaana o laatiima. Min qawmi Muusa, o jeyaa ko yimɓe annabi Muusa. Naam. Wiyaama ko ɓii bammum annabi Muusa tokooso. Naam. Wiyaama alaa ko ɓii yummum annabi Muusa tokooso. Naam. Faami de? Te o gomɗini annabi Muusa gila e aduna. Naam. Faami? Hay fulɓe ne keewi wiide. Kala ko neɗɗo heewi jawɗi mbiya hay sa dañi ɗi Qaaruuna. Faami? Oɗo. Naam. Faami de? Naam. Oɗo woni mo mbiyata. Haa jooni ne yaha nder leydi so wayi toyade. Naam. Faami? Inna Qaaruuna, Qaaruuna. Kaana o laatiima min qawmi Muusa. O jeyaa ko yimɓe annabi Muusa. Naam. Wiyaama ko ɓii bammum annabi Muusa tokooso. Naam. Wiyaama alaa ko ɓii yummum annabi Muusa tokooso. Faami ɗon no moƴƴi. Fa bagha alayhim. O bewi. Faami ɗon no moƴƴi. O bewi maanaa nganndanɗaa hoore ma. Naam. Faami? O Qaaruuna noon, o jeyaama e 70 ɓe annabi Muusa suɓino. Naam. A nani de? Yo, yo, mo annabi Muusa suɓino. Naam. Faami de? Naam. E gundondiroyde Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. To nanno haala Allah subhanahu wa ta'ala to. Naam. Faami de? Naam. Yo, oɗo jeyaa e haasidiiɓe nelal annabi Muusa. Naam. Faami? Te ko ɓe banndiraaɓe, ko ɓii baa makko tokooso, walla ko ɓii neene makko tokooso. Faami ɗo no moƴƴi? Naam. Inna Qaaruuna, Qaaruuna. Kaana o laatiima min qawmi Muusa, o jeyaa ko yimɓe annabi Muusa. Naam. Fa bagha alayhim. O bewi e dow maɓɓe. Naam. To bannge mawnikinaare. Naam. To bannge maanaa hebbinaade jawdi. Naam. Allah hokki mo jawdi keewɗi. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. O bewi e dow annabi Muusa. Naam. E dow kala wonɓe sara annabi Muusa. Naam. Sababu nde heewde jawdi. Naam. Faami de? Naam. O bewi e dow maɓɓe. Faami? Naam. Joomiraaɗo wi, wa aataynaahu, min dokkiino mo kanko oɗo Qaaruuna. Minal kunuuzi, maanaa e kunuuzi. Naam. Min dokki mo maanaa ngaluuji keewɗi. Ma inna mafaatihahu. Naam. Ma mbiya coktirɗe. Ma mbiya coktirɗe makko, maanaa magasinaaji makko to jawɗeele makko ngoni. Naam. Latanu ene teddira. Naam. Bil usbati e dental. Naam. Dental ngal ngannduɗaa. Ulil quwwati ko joomiraawal semmbe. Naam. Ni de coktirɗe makko. Teddira maanaa dental. Naam. Dental ngal ngannduɗaa ko joomiraawal semmbe. Naam. Wiyaama ko coktirɗe maanaa ɗo magasinuuji ɗo jawɗeele makko ngoni. Naam. Faami? Coktirɗe ɗe sa renndini. Ngitta coktirgal oɗo magasin. Naam. Ngitta kelal oɗo magasin. Naam. Ngitta kelal oɗo magasin. Naam. Ngitta kelal oga magasin. Naam. Ndenndina ɗum e nokku gooto. Sa hirsi ngelooba, guttaama, nguru ngu lelnaama, sa joowi heen coktirɗe ɗe, nguru ngu heewat. Naam. Coktirɗe ɗe tan de, naam, nguru ngu heewat. Naam. Wiyaama, waawaa ƴettude coktirɗe makko so renndinaama, so wonaa worɓe 10. Naam. Wiyaama alaa worɓe 10 mbaawaa, ma wona worɓe 20. Naam. Wiyaama alaa hay ɓeen mbaawaa, ma wona worɓe 30. Naam. Yahi haa woni worɓe 70 ko ɓeen mbaawi ƴettude kele makko tan, naam, to jawɗeele ɗe moftaa ɗo. Naam. Anndi on ne heewi jawdi. Naam. Ne heewi jawdi. Faami? Zamaanu makko, naam, annabi Muusa, faami de, hokkaama Tawreeta. Naam. Faami de, Tawreeta, e on saha. Naam. On saha, ko Muusa gooto reeni Tawreeta. Naam. Faami? O ƴetti deftere nde, o janngini ɗum almuɓe makko tato. Naam. Almuɓe tato ɓe, naam, Qaaruuna jeyaa heen mo kaalten ɗo o. Naam. E Yuusiw, e Kaalibu. Ɓee ɗo tato janngini ɗum deftere Tawreeta kanko annabi Muusa. Naam. Faami? O fecci deftere nde pecce tati. Naam. Feccere dow nde, o janngini heen gooto. Naam. Feccere lombinde, o janngini goɗɗo o. Naam. Feccere heen e les nde, o janngini goɗɗo o. Naam. Kamɓe ɓee ɗo tato, gooto fof janngi feccere. Naam. Nde goɗɗo o janngaani. Naam. Kala feccere nde gooto janngi, ko kañum tan janngi nden ɗon feccere, goɗɗo o janngaani nden ɗon feccere. Faami? Qaaruuna rutti, O funti ɗiɗo heddiɓe. O janngi pecce mumen ɗe. O watta e deftere makko nde, o renndini deftere nde hoore makko. A faami? Deftere nde fotnoo ko ɓattoreede Allah, njettoɗaa Allah, o ɓattori nde jawdi, jawdi ndi nootiima haa heewi. Ɗum heewde jawdi kanko oɗo Ɗaaluuta. Faami ɗon no moƴƴi? Waɗi Joomiraaɗo wi, "Wa aataynaahu", min ndokkii mo kanko oɗo Qaaruuna, "minal kunuuzi", maanaa e kunuuzi. Min ndokkii mo ngaluuji keewɗi e aduna. "Ma inna mafaatihahu", ma mbiyaa coktirɗe ɗo jawɗeele makko ɗe ngoni ɗo. "Latanuu'u", ene teddira. "Bil usbati", e dental. Dental ngal ngannduɗaa, "ulil quwwati", ko joomiraawal semmbe. Joomiraaɗo wi, "Id qaala lahu qawmuhu." Wiyaama, a nani de, ko 70 gorko ƴettata coktirɗe makko. Wiyaama kadi walaa ko 40 gorko waawi ƴettude kele. Faami? Wiyaama alaa worɓe 10 ne mbaawi. Kono hay sinno ko worɓe ɗiɗo ndendata ƴetta kele. Ɗum ko jawdi. Faami? Joomiraaɗo wi, "Id qaala lahu qawmuhu." Tuma nde yimɓe makko mbi, juulɓe gooŋɗinɓe Allah banu Israa'iila en. Ɓe keɓɓiti, ɓe mbi, "He Qaaruuna, aɗa ga on ko min njiɗi haalande ma. La tafrah, woto welto. Sababu nde aɗa hebbini jawdi, taw ko weltaare wondude e mawmaw, aɗa mawnikino, alaa woto won noon. La tafrah. La tafrah, woto welto. Inna Allaha, Allah, la yuhibbu. Allah ko yiɗaa. Al farihiina, weltortooɓe weltaare wondude e mawmaw. Qaaruuna, argay, wabtaghi, ɗaɓɓu, fiima aataaka Allaahu, e ko Allah rokkuma e jawdi ko, ɗaɓɓu heen addaaral aakhirata, galle laakhara. Ay ko Allah rokkuma e jawdi ko, tinno ɗaɓɓu heen galle laakhara. So a yehii tawa toon galle ma. Ittu heen huunde cakkoɗaa sabi Allah. Waaru heen Allah. Ƴeew miskineeɓe Allah ɓe. Wona soodi galle laakhara. So a yehii laakhara tawa yaa toon galle ma. Wabtaghi, ɗaɓɓu, fiima aataaka Allaahu, ko Allah rokkuma ko addaara. Galle addaaral galle al aakhirata, galle laakhara. Bi an tunfiquhu fi daatillahi. Nde nafqaɗa heen taw koye ɗoftaare Allah, ko Allah mbaɗirɗa. On saha Allah mahan ma galle ma aljanna. Wala tansa. Baasi alaa noon haa jooni. Woto ɗaccu nasibaka geɗal ma fi min ad-dunya e aduna he. Ɗaɓɓu heen galle laakhara. Kono woto yejjit geɗal ma e aduna he. Ta'mal fiha lil akhira. Geɗal ma e aduna noon ko gollude kala kaɗa golla taw ko Allah mbaɗirɗa. Woni a fewni aduna ma. A tawi janngo laakhara. A tansa woto yejjit. Nasibaka geɗal ma min ad-dunya. Aduna he. Qaaruuna wa ahsin, moƴƴinan, moƴƴan yimɓe ɓe to bannge sakkaade ɓe, rokkude ɓe sabi Allah. Moƴƴan yimɓe ɓe. Kama ahsana Allah, no Allah moƴƴiran ma ni. Moƴƴinan yimɓe ɓe no Allah moƴƴiran ma ni. Wa ahsin, moƴƴan yimɓe ɓe. Cakkoɗaa ɓe heen, ndokkiraa ɓe heen sabi Allah. Kama ahsana Allah, no Allah moƴƴinirani ilayka fewde ma ni. Te Qaaruuna, wala tabghil fasada, woto ɗaɓɓu bonande fil ardi e leydi he. Amilil ma'asi. Woto gollu golle bonde sababu aɗa jogii jawdi. Aɗa fiya ɓe, aɗa tonnga ɓe, aɗa waɗa ko welma. Woto waɗ noon dey. La tabghil fasada. Maana ɗaɓɓu, maana bonnude. Fil ardi, maana e leydi ndi. Inna Allah, sibi Allah, la yuhibbu, Allah yiɗa. Al mufsidina, bonnooɓe. Bi maana annahu yu'aqibuhum. Maana o ko Allah lefta ɓeen. Omo rutto mo jaabooɓe kanko Qaaruuna. O wi, "Hey, oɗon keewi haala." Ko woni? Qaala, o heɓɓiti o wi kanko Qaaruuna, "Innama uutituhu." Ay min ndokkiraami ndi ɗon jawdi. Keɓirmi ndi ɗon jawdi. Ala ilmin indi, ko ganndal gonngal ɗo am ɗo ngal. Min ko ganndal am tan keɓirmi ndi jawdi. Ay o rokkaani mi jawdi. Oɗon tampina mi haala. Wona Allah rokki mo de, o wi. O wi kanko heɓir ganndal makko. Jawdi ene bewna. Nde wonno wa kana a'lamu bani Israila bit tawret ba'da Musa wa Harun. Caggal Musa e Haruna, mo Musa renndidina nelal o. Caggal ɓe ɗiɗo, kanko ɓuri anndude. Kamɓe fof kanko ɓuri anndude Tawreeta. Israila naaɓe fof e zamanu Annabi Musa. Caggal Annabi Musa e Annabi Haruna, kanko ɓuri anndude deftere Tawreeta. Faami? Kamɓe ko Tawreeta jippina e maɓɓe. Faami ɗo no moƴƴi? Eyi, kanko ɓuri ɓe anndude deftere Tawreeta. Faami de? Joomiraaɗo wi, "Awalam ya'lam, mbele kanko oɗo Qaaruuna o annda? Anna Allah, wonde Allah, qad ahlaka, o halki, min qablihi, maana ko adii oɗo Qaaruuna, minal quruni, maana e leƴƴi ɓennuɗi. Man, on mo ngannduɗaa, huwa kañum ashaddu minhu, ɓuri sattude maana e oɗo Qaaruuna, quwwatan, doole, wa aktharu, ɓuri heewde maana e Qaaruuna, jama'an, maana jawdi ndenndinaandi, kono Allah halki on." Ayi, nde ɓe kaaldi ɗum, Qaaruuna jaabi ko jaabi ko. Allah wi, mbele oɗo Qaaruuna kam annda min mi halki ɓurɗo mo heewde doole e ɓurɗo mo heewde jawdi? O annda ɗum? Awalam ya'lam, mbete annda? Anna Allah, wonde Allah, qad ahlaka, o halki, min qablihi, ko adii oɗo Qaaruuna, minal quruni, e leƴƴi ɓennuɗi. Man, ɓeen ɓe ngannduɗaa, huwa kamen, Ashaddu minhu, ɓuri mo sattude. Quwwatan, doole. Aktharu, ɓuri mo heewde. Jam'an, maana jawdi. Allah halki ɓen. Wala yus'alu, lamndetaake. An zunubihim, ga bakkatuuji mumen. Al mujrimuna, ga waɗan boneeɓe. Ɓe naati jeengol ko alda e hasbeede. Fa kharaja Qaaruunu yalti. Ala qawmihi, e dow yimɓe makko, fi zinatihi, omo e ñaantal makko e cuɗaari makko. O waɗi cinkal makko, o waɗi maana cuɗaaji makko fof, o waɗi tenngaade makko kaŋŋe, o maana o ñaanti pucci makko, o naanni heen maana ko nannanno heen fof, o waɗɗiima maana o yalti e yimɓe makko. Mo heewi rewɓe e makko ɓe ngannduɗaa ko waɗɗiiɓe, ɓe ngannduɗaa mutahalliina bi malabisi zahabi, haɓe cinkori maana nganndanɗaa hoore ma cinkale kaŋŋe, aɓe ɓoorni comci biyeteeɗe hariire, aɓe ngona e pucci, aɓe ngona e mbaam pucci, maana aɓe ñaanti, njaada e makko. Fa kharaja, o yalti kanko Qaaruun, ala qawmihi, e dow yimɓe makko, fi zinatihi, e cinkal makko. Qala alladhina, wi ɓeen, yuriduna, muynooɓe, hayata dunya, nguurndam aduna. Ɓe mbi, ya ha, layta lana, haananiino min, misla ma utiya Qaaruuna. Haananiino min dañi hono ko Qaaruuna rokka e aduna ko. Joomiraaɗo wi, nde o yalti cinkal makko, o yalti yimɓe fof njeeɓi mo. Ɓe ngannduɗaa kañumen njiɗi tan ko nguurndam aduna ɓe. Ɓe ndaara mo haa jooni, eskey, ko waɗi ko ɗum woni laamu, ɗum yooɗi. A yii ɗum, ko woni, haanino min dañi ko oɗo dañi ko. Wona e wiide noon. Qala alladhina, wi ɓeen, yuriduna, muynooɓe, al hayata dunya, nguurndam aduna ɓe. Wi ya ha, layta lana, haananiino min, misla ma utiya Qaaruun, yeru ko Qaaruun rokka ko. Yaata ko Qaaruun rokka ko. Haanino min dañi hono muɗum. Innahu, ay oɗo Qaaruun, lazu hazzin, o koy ko joom geɗal, azimin, manngal, koy maana timminanaama e aduna o koy. Ɓe keɓi to mbiyanɗaa ni. Ɗum ko maana ko yiɗɓe aduna ɓe. Ɓe njanngaani hay dara. Hakkillaaji ɗi hay batte alaa heen, koyɗe hay dara alaa heen. Ɓe cikki ko ɗum ɗo woni maana alhaali. Faami? Ɓe mbiranɗaa ni. Kono woɓɓe no ngoodi ɓeen, Allah no hokki ɗumen hakkillaaji. Ɓeen ngoni haalooɓe jooni ɓe. Wa qala alladhina, wiya ɓeya, utul ilma, rokkaaɓe ganndal e fodoore Allah janngo laakhara ɓe. Ɓeen mbiya, waylakum, njala bone mon, on koye mbooraama, koye Qaaruuna yimɓe mon mbooraama. Sawabullahi, njoɓdi Allah de janngo laakhara, woni aljanna, khayrun, ɓuri moƴƴude, liman amana, wonande on gooŋɗinɗo, wa amila salihan, golli golle moƴƴe. Ɗum de ɓuri moƴƴude, mimma utiya Qaaruun fi dunya, Qaaruun hokka e aduna ko. Ɗum de ɓuri moƴƴude. Kono yimɓe mbaadi. Kala njiiɗa yimɓe ngoni, won heen njiyata tan ko woni aduna ko, won heen ne njiya laakhara. Kono yimɓe mbaadi. Nguurndam fof ko no tampina hoore ma. Kala ɗo tawɗa yimɓe, ɓeeɗo hakkillaaji ɗi ko ɗaakaaɗi. Ɓeeɗo hakkillaaji ɗi ne njehi haa yeeso. Woɓɓe ɓe hakkillaaji ɗi ko goɗɗoyi. Ene jogii science, ene jogii miijo, ene jogii ganndal. Ene waɗe gannde he, ko janngaade, ene mbaawa. Ene waɗe gannde he, njanngaaka. A rewa Allah, Allah moƴƴiran ma, tottuma ganndal. Paama ko Allah ko. Ndentoɗa geɗe keewɗe. Kala kaɗa waɗa calcula, kebbina heen miijo. Ɗum ɗon moƴƴi walla moƴƴaani. Woni neɗɗaagu, ɗum woni haqqille. Faami ɗon no moƴƴi. Wa qala alladhina, wiya ɓeya, utul ilma, rokkaaɓe ganndal. Ngannduɗaa maana ɓe nganndi fodoore Allah janngo laakhara. Allah fodani maana jiya mum moƴƴi, moƴƴinde golle. Waylakum, jala bone mon. Koye mbooraama sawabullahi. Baraaji Allah janngo aljanna woni laakhara. Khayrun. Nde ɓuri moƴƴude liman amana, wonande on gooŋɗinɗo Allah. Wa amila salihan, golli golleeji moƴƴi. Nde ɓuri moƴƴude mimma utiya Qaaruun fi dunya. Ko Qaaruun rokka e aduna ko. Kono wala yulaqaha. Hawridintaake e oɗo aljanna. Hawridintaake e barjiteede aljanna. Illa sabiruna, so wonaa muñɓe. Muñɓe ɗoftaare Allah. Muñɓe guufi Allah. Ay ɓeeɗo. Ɓeeɗo tan kawridinta e aduna. Sa dañi yaajeende, ndewra heen Allah. Jokkira heen enɗam. Sa dañi faaɗeende, jabra Allah. Mbasa wiide aɗa jartudina. Faami ɗon no moƴƴi. Wala yulaqaha. Hawridintaake e barjiteede, barjitaari nden hokkoy ma aljanna. Illa sabiruna. Wona ɓeen muñɓe ɗoftaare Allah. Muñi ga guufi Allah. Kala ko paaɗeɗa. Nani de, yidde ko ñaamɗa, walla yidde ko dañƴa, walla yidde ɗo leliɗa. Addana wadde ko Allah yiɗa. Muñ tan. Wona ko Allah. Allah ndaara fof. Muñ tan ceerno. Fa khasafna, Joomiraaɗo min monni mo. Monni bihi e Qaaruuna. Wa bidaarihi e galle makko. Al arda, leydi. A yi ɗo henna, kanko Qaaruuna. A nani no wadde Annabi Muusa? Annabi Muusa koko nela. Annabi Muusa nelaaɗo. Nangiriiɓe, bi zanbihi, sabu bakkatuuji maɓɓe. Fa minhum, ena e maɓɓe, man on mo ngannduɗaa, arsalna, min neli alayhi e muɗum, hasiban, henndu sattundu, ngannduɗaa, ana ko yimɓe Luuɗu, ɓen ngonno min nela maɓɓe ko henndu bonndu. Wa minhum, kono nana e maɓɓe, kamɓe ɓe min kalki ɓe, man akhadana, man akhadhatuhu, mo jaggi ɗum, as-sayhatu, haacaango Jibriilu, woni Samuudiyankooɓe, wa minhum, kono nana e maɓɓe, man khasafna, ɓe min munni, bihi nangi e muɗum, al arda leydi, ko wayno Qaruna, ɓe yaaduno, wa minhum, ena e maɓɓe, man aghraqna, ɓen ɓe min jolno, ko wayno yimɓe annabi Nuhu, e yimɓe annabi Fir'auna, ɓe ko min yolɓe ɗumen, ɓe ɗo foti ko ni min kalkirnoɓe. Wa ma kana Allahu, hanani Allah, laataki Allah liyazlimahum, omo tooña ɓeɗo, fa yu'adhibuhum bi ghayri dhanbin, sabu saka o lefta ɓe ko alda e bakkat. Kala mo Allah lefti, koko waɗi ko enen lefta ɗum. Ma kana Allahu, hanani Allah, laataki Allah liyazlimahum, omo tooña ɓeɗo, saka o lefta ɓe. Faami dey, laataki Allah ne tooña ɓeɗo, saka o lefta ɓe. Allah haalnima mana ɗum no halkirɗi ɗo leƴƴi fof. Fa kullan ɓeɗo fu ɓe kalan mami ɗo. Akhadna min nangi, bi dhanbihi sabi bakkatuji maɓɓe. Fa minhum nena e maɓɓe man on mo ganduɗa. Arsalna min mana min neli alayhi e muɗum. Hasiban hendu sattundu. Ɗum wari ɓe. Faami dey. Yimɓe Luuɗu, subaka law, saha waktu puɗal nange, Allah nele maɓɓe hendu, ni mana ɓe mbarɗa. O wi nanane maɓɓe, man akhadhatuhu mo jaggi ɗum, as-sayhatu hacango ko wayno yimɓe Samud, ko kacali, wa kacali tan mana ɓe maayi. Faami ɗum no moƴƴi. Wa minhum, ena e maɓɓe man on mo ganduɗa, asafna bihi, min munni e mum, al arda leydi, woni mana Qaruna, mana ko nande e makko. Wa minhum, ena e maɓɓe, man ɓen, aghraqna min jooli ɗumen, qawmi Nuhin, ko yimɓe annabi Nuhu, e yimɓe Fir'auna. Faami ɗum no moƴƴi. Ma kana Allahu, siforaki Allah. Allah kay siforaki, liyazlimahum, mo tooña ɓeɗo, fa yu'adhibuhum bi ghayri dhanbin, sabu o lefta ɓe ɗeɗo lefte, taw alda e bakkat, ala ɓe mbaɗi ko bakkatuji, ina mbaɗina ɗeɗo lefte e dow maɓɓe, walakin ko woni, kanu ko kamɓe laati, anfusahum koye maɓɓe, yazlimuna, ɓe tooñi, sabi faggitade bakkatuji, yen addana ɗum ɗo yande e dow maɓɓe. Masalul ladhina, sifa ɓen, ittakhadhu jogitiɓe, min dunillahi ga Allah, awliya mana waliyeɓe, jogitiɓe sanamuji, ene mbaɗa ɗum ko hettikiniɓe, ene ndewa ɗumen, sifa maɓɓe, ka masali way kono sifa, al ankabuti, njabala. Ɗum wadde nde ɗo simore innirede njabala. Njabala haalede simore. Jomiraɗo wi, "Mathalul ladhina," sifa ɓen, "ittakhadhu," jogitiɓe, "min dunillahi," ga Allah, "awliya," sanamuji. Ɓe ƴetti hunde, ɓe mbi ɗum ɗo, kamɓe ko ɗum ɗo ɓe ndewata. Ɗum ɗo woni Allah maɓɓe, ɓe ndewa ɗum. Ɓe jorti ɗum ɗon wawi nafoyde ɓe. Sifa maɓɓe kamɓe, holko woni sifa maɓɓe? Jomiraɗo wi sifa maɓɓe. Ka mathali. Way kono sifa, al ankabuti, jabala, ittakhazata jabala, ɓe ganduɗa, ene jogiti, baytan suudu, wonande hoore mum, ene ara, ene tappo, ene waala hen. Jomiraɗo, "Wa inna awhanal buyuti." Ay ko ɓuri mana looɗe e cuuɗi. La baytul ankabuti. Mana ko suudu jabala. A yada fa wana ha harrun. Wawa duñande mo nguleeki. Wawa fo waɗande mo ɓuuɓol. Wi ko ni ɗiɗo sanamuji mbayi e ɓeɗo hefereɓe ɗe waɗa sanamuji. Allah serata ene waɗa tinde ñande fof. Mi famminma ha paama. Law kanu, sonno ɓe laatinoma, ya'lamuna, haɓe gandi ko ɓe ndewata ko nafata. Wallahi ɓe ndewatano ɗum. Inna Allaha, Allah ya'lamu, Allah ko gando. Ma nden hunde yad'una nde ɓe ndewata kamɓe ɓeɗo hefereɓe. Walla mbaɗa tayi. Inna Allaha, Allah ya'lamu ko gando. Ma tad'una ko ɗon ndewa onon ɓeɗo hefereɓe. Sa haalde hefereɓe mbaɗa harfu tayi. Sa haalde e julɓe ɓe aɗa haalna ɓe haala hefereɓe mbaɗa harfu yayi. Faami ɗum no moƴƴi. Allah ɓeɗo hefereɓe. Allah subhanahu, Allahu ta'ala. Ya'lamu, Allah woni gando. Ma tad'una ko oɗon ndewa onon hefereɓe. Ya'lamu, Allah ko gando. Ma yad'una ko ɓe ndewa kamɓe hefereɓe. So tawi kaldara koye julɓe ɓe. Min dunihi ga Allah. Min shay'in dara. Wal azizu. Allah woni tedduɗo jaaliɗo e laamu muɗum. Al hakimu, Allah woni mana karallo e kuule mum e golle muɗum. Wa tilkal amsalu, ɗiɗo darbu misluji. Ɗum ɗo ko Allah haalata e nder Qur'anil Karim he. Nadribuha, jomiraɗo wi, amin mbaɗa ɗum. Nasi wonande yimɓe ɓe. Wa ma ya'qiluha, kono famata ko haalete ɗo ko, illa al alimuna, so wona teskotoɓe, teskortoɓe gandal. Khalaqallahu, Allah kay tagi, as-samawati, asmanuji ɗi, wal arda, o tagi leyɗele ɗe, bil haqqi, dow gonga, inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, la ayatan, ko tindi e dalil, holloji kattande Allah subhanahu wa ta'ala, lil mu'minina, wonande julɓe Allah, khassu bi dhikri, ɓe jangti, ɓe jikketinama e haalede, kamɓe gongɗinɓe Allah, li annahumul muntafi'una, nde wonno ko kamɓe naftorto, bil imani, e limanagal ngal, bi khilafil kafirina, lutiɗo wonno hefereɓe, ɓen nden naftortako, ko haalete, Ko ngannduɗaa maana ko teske. Khalaqallahu samawati, Allah tagi asmanuuji ɗi. Tagi ɗiɗo kammuuji gonɗi dow. Wal arda, o tagi ɗeɗo leyɗeele gonɗe les bil haqqi e dow goonga. Inna fi dhalika, woni ko haala ɗo ko. La ayatan, ko tindi kollo maana kattanɗe Allah. Lil mu'minina, wonande gonɗinɓe Allah. Jooni kay utlu, janngu, sallallahu alayhi wa sallam. Ma uhiya, ko wahaya. Ilayka, fewde ma ko minal kitabi, immorade deftere Alqur'aana nde. Wa aqimi salata, ñimnu juulde. Inna salata, faam kam, so tawi neɗɗo no juula juulde nde, tanha, ene haɗa, anil fahsha'i, ga geɗe pankareeje, wal munkari, maana e ko aña to bannge sharia. Tawi maana neɗɗo no duumi, no juula, no moƴƴina juulde nde. Omo juula tigi tigi no haaniri, no mo rokka ɗum maana fodde muɗum. Jooni jooni, so kala ko waɗatno ko Allah yiɗa woppa. Ɗum ko jikku juulde, juulde liggoto ɗum e neɗɗo. So tawi nan aɗa juula ñande fof, aɗa yi'i tan aɗa ɓeydi wonde borjon. Faam juulde ma nde yahaani hay nokku, faam no moƴƴi. Aɗa moƴƴini juulde ma tan, jooni jooni juulde fewnu ma. Ɗum ko jikku juulde o e juulɗo. Faami ɗon no moƴƴi. Inna salata, juulde, tanha, ene haɗa, anil fahsha'i, pankareeji, wal munkari, kala ko aña to bannge sharia, ma dama noon aɗa juula noon, aɗa moƴƴini juulde nde de. Wala dhikrullahi, jangtaade Allah, akbar, ɓuri mawnude e kala ɗoftale Allah, kala ɗofto Allah, jangtaade Allah ɓuri mawnude. Wala dhikrullahi, jangtaade Allah akbar ɓuri mawnude. Wallahu, Allah, ya'lamu, Allah ko ganndo, ma tasna'una, ko ɗon ngolla, e kadi fa yujazikum bihi, o joɓoyo on e kala ko ngolluɗon. Sadaqallahu mawlana al-azim, wa ballaga rasulul karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin, wa bihi muqinun. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah.